Korka ariye hono de Korka ari hono de ade dinore mundi dani talti en puji pudade yillo yaade e ñaagu yaade talte poti yaade ƴewon dandi kalli talti tere jahno talti puɗɗorteɗen ko dale taw maɗo ɗo mod an mari yani o habsuno wayni yiɗa en tan dal kanko yiɗa en tapta hay dal ala wawi men enen en mbaɗat taadu men ha pal to yiɗi o ɓuuta to yiɗi o maaya anani en jahat ɗon gamen pijen konɗen kamɓe to Bamba an gandi to tawi Bamba ari e Bambado kadi totta ɗum koɓe ñaago to tembaɗo ka o e daral taw hay to ala ɗo wata taw wonde to tutti men woto jaw naago toɗo yawta ɗum ren ndew bujoyi ndew dute hay sinno ko mboy en puɗɗoto ɗo ala problème dangu tal dabi ɗo puɗɗotoɗen enen keɓen kalide taw jogui kalide te ko ɗildani taw mi alama taw totta tan ko to tapte ɗeta kali to tarta ha heew nawan jummunen tapte yiɗa to gonɗen ɗo ko tapte yiɗama tapte yiɗama mais min komi tetil kaw an ka baɗum tet taw min gadotoɗa an ka sehil min gam baɗi kaw heɓa kali toon totta tapte mi nawa dalle mumen tapte meeɗa defde ɗo ko weɗi tapte kañum haadi mum ala jande tawani gatta tappilma e jalade de eɗen kennel toon ken nagtoon talde tan ko tutudi ɓoyru talde tande kalde dana tan tutta min ndem tuttata wujja ay a haalat noon ha labto wujja ha labti kay tutta ay wujja tali tananta mi tuttata komi tan mi ñaagoto komi tantaɗo wona tamtaɗo comme Bambado ana metti talande sara ɗon pag dangu sol daɓi dangu sol daɓi law ngumo ɗeftan natane aɗa min mbi wawi toddu mbiɗa wawi jital min denɗilde fof mbiɗa wawi toddu mbiɗa wawi jital tom dande mi tulɗi ndeysan mbiɗa wawi joni min mboɗo nder ga joni janggo finndide low hay somo loro hay jaram mo loro ni jaram ko mo loro jaram ko mo loro en dawinde min nawda tali taw ñamta taw ƴetta tali mum tan nan tapte naw talle mumen tapte kañum tapte wona net min kam tapta to lenanimi ɗo e gal he min namata Korka ari hono de